dingiral fulɓe wonko diiñi e ngal dingiral ina yooɗi ina feewi alaa luural luɓe kam noppi mon mi saakta ko woni e maggal afo dingiral ko gandodiral paamodiral e kuutondiral majjodirnoɓe jiitodiri e maggal ɓe gandodira no gandodiri e maggal jotodiri jokkodiri haa wonti cehilagal enɗam reena diine andama e maggal duɗal pular huɓɓa human binnago riwta e maggal geno andama jamiroje mum ndewa kaɗaɗi mum ganda goppa ko ngam dingiral fina tawa gande men e safaruji ganni fof jiitama e maggal sindi men pulareje men e jala jalna en fof jiitama e maggal jarama fuɗɗi jaam fuɗɗani en sosde dingiral ja Ibrahima Demba mo sincu Bamambe mo sincani bonande e ngal dingiral a yiilima anduɓe a yiitingue ndiyankoɓe gadduɗa e maggal ko ngam dingiral jayre sosa ngari gardi e miijoji kame pellital daranade radio e télé beele feññinana fulɓe goodal yo geno won ballo nanodiral e paamodiral radio rendo rendama belemma e ngal dingiral addi ballal mum e yaacinde lewre e newnude kumpital daɓɓel towo wulango a gollani leñol ya wuuro pelliɗo wurande leñol Seydi Dia a teskama e daraniɓe leñol e ballidiɗo maɗa cembuɗo coftanɗo leñol Abdoul Karim Ba lollirɗo Bambo mo seeno Palel on pindini on jeetini kala ɓiɓɓe leñol kala pullo weltima no feewi weytima e golle dingiral yimingol ko giɗo mon mo jiɗɗon e dingiral Abdoul Wahabu Kane mo yeroyaɓe saare kasante leñol ɗum ɗo ko jubbande e weltinde dingiral ñaagama yaafuya kala yimɓe dingiral nduumo e ɓulnade kone nafta ɗemgal yo geno won ballo walla walloɓe ɗemgal feññina pular e fulfulde wona hoore goowal musidɗo moon Abdoul Wahabu Kane mo Agname yeroyaɓe